weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to rindiaw to silla to jooke to neere to neriyela to woluma to fondu to bagodina to ñaabina to aliya to ñaabina to abdallah jeeri to fonde elimana ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadimo ceerno ndiaye ba to babaɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno boubou e ko taari ɗum kala e ndara babaɓe ko taari ɗum kala habruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie nokku biteɗo Gogui ko wuuro tawetengo Sara Kerola hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali teskama tigui militaire autoji tati dimduɗi militaire uji ha yeeyi malinaɓe mbawi nadde e ndera wuuro ngo ɓe jiiɗiɗo ni jippinde hay drapeau leydi Mauritanie moɓe tawno ɗon ene ɗo ɓe kolli tigui ɗon koye nder leydi mabɓe ɓe cikkanno jeeya ko nder leydi Mali to leydi Sénégal ma en jaa ha to Kaolack toon ko sakkata gorko goto yette Diallo kañuma teeɓa toon ene waɗi violé fodde sukaɓe jeeɗiɗo worɓe yaroɓe duuɓi sappo e tati fayi less to leydi Mali laamu leydi Mali yaltini tigui numéro uji vert tawi ko kesi pula ɗima numéro uji noon ko 3 chiffre woni chiffre uji tati beɓɗi nanggude wonande dendagal service aji leydi ndi to leydi Guinée Conakry ma en kaala jaltugol aduna Toumba Diaguété gonnoɗo kay nder kasoji toon o wasi fittade makko to leydi Bénin Chabi Yayi Boni ko ɓi Yayi Boni koye mawɓe landalu nda wiyete le démocrate jeeno o holliri tigui wonde ɗiɗo suɓgoji kay caggal nde landa mabɓe yahani suɓgoji kanko de o nanganto junggo ko candidat laamu ngu on woni biteɗo Romiyad dañi habruji men jolam jaɓeri jaaden ko to leydi Ukraine to leydi Israël to dowlaci dentude Amérique ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti waɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48
86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe borelte e jeese men dañen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone alkamisa nogasi jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate e ɓosoje ko miñ men seydi men Saydou Abouba hono musidɗo men ceerno Abou Tall ko limam kadi ko ceerno kanko ardi zawiya Tijani Al Kubra ko zawiya tawteɗo e nder PK 8 to Nouakchott waɗɗani tigui garage Rosso mo bismi dendagal julɓe tawateɓe nder Nouakchott no ndiɗonno e mo timmina kay ko fati timmi omo teddinira kadi dendagal almudagal e nder Nouakchott kala wonde kay ñande 5 lewru avril gonɗen ɗon to zawi ɗo to PK 8 Nouakchott mbiɗen sa garage mo Rosso omo waɗa kay timmingol ko fati tafsir Qur'ana mo waɗanno kay e nder lewru korka teddun ɗum ɗum noon timmode nde noon o duwoto tigui ko ñande 5 lewru avril darto ndu toon to zawi o dendagal ummal islam dendagal almudagal dendagal seremɓe tawateɓe nder Nouakchott kala ene bisma en ɗum noon mbiɗen ko ñande 5 lewru avril ɗum noon ko ñande hen tigui ɗum waɗata betawe o noon ko silkeje Qur'ana en wadde duwawuji kay nde jaam duumoto e nder windere he kala tengti noon e nder leyɗele julɓe caggal ɗum noon so yeehi kay caggal ɗum kay so yeehi tigui ha sanga 4 heures woni 16 heures ko nden tigui woni golle ɗe puɗɗoto kala jiɗɗo noon hebde ko ɓuuri ɗo labde aɗa wawi jokkodirde e makko kanko imam ceerno Abou Tall numéro makko mbatta ko 46 58 83 15 ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen likseba gurgol ene tawe keɓogal mawgal no fewi ngal keɓogal noon ko fati tirgo tabalde e ko fati kadi pilgol lefol joom wuuro tawi filete lefol ngol ko kan Abdoul Wahab Yero Baba on cérémonie noon waɗa tigui ko aseta paaɗo ɗo no gas jeetati lewru mars 2026 toon to likseba guural Yero dendagal guure taariɗe foof ene bisma hen ɓe Mauritanie e Sénégal e diaspora kala ene bisma kay e oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to Mbagna noon hono galle e dendagal yiɗɓe e yaaduɓe ceerno tigui ceerno Kodda khalifa diine toon to Mbagna kañumenne noɓe kewatde kala ha hitande kay wadde ziyara annuelle tawi ko khalifa o woni ceerno Kodda waɗante on ziyara annuelle noon hitande hikka nde ko ñande 11 lewru avril darto ndu toon to Mbagna dendagal Mbagnaɓe e guure taariɗe kala Mauritanie e Sénégal kañumen kala ene bisma e oɗon ziyara ko leydi Mauritanie ha joni fondation cinéma bayyini tigui jeentiri woni résultat ji étudiant ji kay ɗiɓe balli ko ndeɓe keeɓi balle kay ko fati ko wiyete aide social woni ballede kay no jokkiri jangde mumen ɗum noon kay no jokkiri jangde mumen e nder ndeɗo hitande tawi ko année scolaire wiyetede 2025 2026 ka commission noon d' évaluation joɗinoma ñande 9 lewru mars 2026 tonggui kay doggol étudiant ji hebɓe kay ngal ɗon banggal ko liste ngal ɗon ballal ko liste uji ɗiɗi noon ɓe mbaɗi hen liste goto noon ko 400 étudiant kañumen inde mumen tawate hen ɓen noon ko hebɓe boursiji kay jokkoyde jangde mumen caggal leydi ɓen noon moyen minimal woni ɓurɗo famdude kay toɓɓe ko ƴetta hen ko dañɓe 80 sur 100 woni nder toɓɓe temedere kala tawi ko dañɓe hen toɓɓe 60 ɗum woni ɓurɗo famdude toɓɓe o so tawi noon ko liste goɗɗo o ɓen ko 100 e nogas ndiyo ko ɓen ɓuuri hewde ɓen noon ko étudiant ji noon koye nder leydi hen ko hen jokkata jangde mumen ɓenne moyen minimal woni ɓurɗo famdude toɓɓe kay ko 60 e dow temedere kala woni 65 sur 100 point ko ɗum woni koɓe ƴetti koye mbadi noon yidde wallude kay étudiant ji ɗi no jokkiri jangde men ha no hannirta ni fondation sinim addani ɗum kay ummanade oɗon programme
ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ñanga Mamoudou Mamadou kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate domaine e nder leydi Mauritanie o joddima alarba hanki o to bureau ji makko to batu tawi ko batu hakkude yimɓe hakkude makko kay e yimɓe makko ɓe o gollito toon to ministére to guila ɓen kay yimɓe makko yimɓe cabinet makko e ɓen tawi ko le o responsable e wondude o responsable o erimamaɓe kamɓe foof noon e nder batu hen ɓe ustata kay ko fate consommation carburant nde kadi nde kadi nde kala kadi e mabɓe joguiɗo kay taw auto service mo hinde 4x4 woni tigui ndi hinde tutere ɗina autoji kay nde garete kay oɗo saaha ha diwa oɗo saaha joni joguiɓe autoji tokosi ɓene o erimi ɗumen yo tinno nde ustata ya gartaji usta kursiji men foof noon koye mbadi yidde wadde économise ko fate carburant jogaɗo kulhuli kay ya taw ɗum jogorani mankude e nder leydi he tawi ala ko saabi ɗum so wona oɗo guerre tawateɗo oɗo saaha joni to Moyen Orient ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiɗen gardini kabaruji men ɗo yippa wuula Ely Ibrahima ko Mauritanie najo jeeyaɗo tigui to wuuro witenego Gogui Gogui noon ko wuuro tawatengo sara kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali o holliri tigui wonde ñande ñalawma hanki o holliri ko autoji tati biɗi Dakar militaire uji tawi ko Mali naɓe kañumen naati ha e nder wuuro Gogui ngo naati tigui ha e nder wuuro Gogui ngo namdi kay so tawi ngoɗo wuuro tawi ko nder leydi Mauritanie walla ko nder leydi Mali ngo jeeya ɓe jiiɗino ni jippinde drapeau arara e leydi Mauritanie moɓe tawine weɗo ɗon ɓe jiiɗino jippinde oɗon arara o ko yimɓe wuuro ngo cali ha soori ladde mbi kay drapeau leydi mumen jippintake caggal ɗum kadi ɓe koliri ɓe jeehi guure ɗiɗi goɗɗe tawateɗe e nder ndeɗon falde tawi ko nder leydi Mauritanie ko adi kay koɓe jalta ɓe nattoya toon to leydi mabɓe ɓe koliri noon hay goto kay ala moɓe torli hay goto kadi ala moɓe nangui hay goto ala moɓe jaari kono teskama kam to gueɗe kamtorinde tawi oɗo saaha noon teskama e kala saaha kay koninkoɓe leydi Mali ne naata tigui ha nder leydi Mauritanie saaha ɓe garata ko yiilade walla yimɓe moɓe jilto saaha kadi waɗaɓe ɓe teeri ha naata ɓe naata ha e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko woni ko wiyete ratissage ko hunde nde fotani wonde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi jamma alarba hankino gas joyi lewru mars 2026 to natirde wuuro Elega sara juma tawateɗo ɗon e neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi yimɓe joyo barmuɓe hen barmanɗe musɗo no fewi barmuɓe foof noon nawama toon to hôpital régional mo Elega ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen caggal kayne daniɓe nderno kay nder Nouakchott darde lang caggal ɗum ɓe paati Nouadhibou e oɗo saaha joni ɓe tawi toon to Zouérate tawi ko dadiɓe kay waɗoɓe contrôle kala hoɓɓe kay ɓe ngala kayitaji tawateɓe nder leydi he oɗo saaha joni ko Zouérate naɓe kay ko toon tigui inci o tawate wonande hoɓɓe tawateɓe toon hollirama tigui kay ɗe kolliri kay e oɗo saaha kene wona jonte tati kay ko contrôle gullo jaw woni ko tawete toon kala nanggaɗo kay ala carte mum séjour ala watte ko ya bisuji ɓe gartire ha ɗo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie caggal ɗum noon ɓe mbawa tigui ɓenninede ha to kerol leydi mabɓe contrôle o noon ina tawe tigui eɓe contrôle o noon ina naata tigui ha e nder galleji ha ɓuuri tigui tampine toon ko ɓen wiyeteɓe Mali naɓe kañumen ɓuuri hewde toon wonduɓe Sénégal wondude Sénégal naɓe hono no holli kay biteɗo Cheikh Tidiane Faye kañum woni représentant diaspora leydi Mali toon to Zouérate o holliri kay oɗo saaha mo kaleten fodde capanɗe joyo mallinajo fuɗɗima nanguede toon to Zouérate nawtama leydi men o wi noon ko addi kay contrôle o teski kay wonde fodde ujunere temedde joyyi mallinajo tawe tigui e nder toon to Zouérate ɓuuri hewde hen noon te kadi walla mbiyen kamɓe fof noon koye secteur informel woni ko waɗoɓe mine baraga walla waɗoɓe golle tawi tigui ko golle ɗe namdaki embauche kadi yoga e mabɓe ngala ni carte séjour ngala passeport ngala laissé passer oɗo saaha joni ko caɗele administrative ɓe ɓuuri jogade ko ɗum tigui woni ko herƴintaɓe ko fate dañgol carte séjour e nder leydi Mauritanie ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sendumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena biyeteɗo docteur Aïda Dionga Niang ko gonnoɗo directrice météorologie mo leydi Sénégal diwaɗo e golle mum o waɗama limogé ha laaɓi kay lomtimo e poste he oɗo saaha joni ko biyeteɗo Oumar Konté ko kañum tigui waɗa directeur par intérim woni tigui yo lomtina e poste he oɗo saaha joni ɗum noon ko guila talata ɓinneɗo kanko addanimo noon kanko Aïda noon Aïda Diongue Niang addanimo riwede noon e
poste en addinimo riwede e poste kay ko haalande o haalno kay e saha o jodino e jayndi en koɓe tawi ko jayndi l'observateur o e ndera interview makko noon o wino tigui wondere météorologie foti tigui ko iwde ha laaɓa certa ha laaɓa e catala bitegal ANACIM woni agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie o holliri tigui o wi kay wonde e oɗo saaha joni laamu ngu wi tigui woni ko ummini ko fati ko wiyete mutualisation agence uji kay wadde o holliri météo kay ine foti hebde ndimagu mum jeyta hoore mum ha laaɓa wona autonome tawi tigui hay nokku goɗɗo ala to sengoniri ko ɗiɗo konngol ɗe addanima kay riwede ha laaɓa e golle makko ha joni ko leydi mari kedena brigade gendarmerie mo ñoroti ɓe teeɓima trafiquant drogue goto mo walanteɗo Allah ɗum noon ko ñande jamma hanki o sanga 3 heures du matin omo wiye xuma o tawa tigui omo jogui 1 kilo de drogue e nder galle makko complice makko o noon heeɓino fartange dogde on wiye Jamsi e nder on wiyata Jamsi nde gendarme ɓe noon jeeyi ha to galle kanko Jamsi dogɗo ɓe mbawi tawde toon kiloji sappo drogue mo hinde chanvre engin enquête nana jokki e makko beele kay omo wawa yitede e teɓede ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen nden ha to falde Kaolack M Diallo ko tigui ko dongno moto taxi e nder Kaolack omo yara duuɓi nogas e jeetati ko kanko de tawa tigui kanko de tawa ko gorkati deppati saabu kay tawama tigui o dartori tigui ko ludde sukaɓe worɓe tawi tigui ko yaroɓe duuɓi sappo e tati fayi less tawete tigui ɓen tigui o waɗa tawama tigui emo waɗi violé fodde sukaɓe jeeɗiɗo worɓe foof mbiɗen ko yaroɓe duuɓi sappo e tati fayi less sirru o noon sakti kay ko caggal yummum cukalel gotel teskino kay ɓiyum gorko biteɗo ND Seck o teski tigui ɓinguel ngel ne yaɓɓa jaɓɓal ngal fewani tigui ne wayno laaƴi o ni o namdi ɗum holko wondi caggal ɗum noon o holki so cukalel ngel o tawi tigui to yarata tigui dow wuuro to ene tawi waɗi gagnande caggal nde o namdi cukalel ngel o hulɓini ɗum ko nen tigui felliti haalde gonga wi tigui wonde ko oɗon biteɗo M Diallo kañum tigui waɗimo violé kañum kala saaha kañum heewi luddemo waɗimo gueɗe kamtiriɗe no fewi caggal ɗum noon ko ɗon tigui jinnaɓe ɓe jeehi to galle yette Diallo ɓe tawi tigui ko dogui kanko M Diallo ɓe tawi ɓe dogui o darti hoore makko nden enquête o noon jokki tawama tigui kanko M Diallo omo waɗi violé fodde sukaɓe jeeɗiɗo worɓe yaroɓe duuɓi sappo e tati fayi less sukaɓe ɓe kala noon ko yi nder galleji mumen o heewi tawde ɗumen nde won noon galleji ɗi kala o heewi fréquente ɗum o ara noon o jona yewtide o fooɗa cukalel tigui woda so joñi ɗum o waɗi ɗum gueɗe kamtirinɗe no fewi e caggal noon nde tigui caggal tigui de brigade de recherche Kaolack joƴƴina tigui plainte contre makko e gardegol adjoint chef Doudou Ndiaye sukaɓe ɓe kala noon wawa to hôpital hôpital Elhaji Ibrahima Niass mbaɗama holkiso enquête uddita hen ñande talata ɓennuɗo ko nden tigui kanko M Diallo o wiya teɓa to nokku to wuuro witego Gehon tono moltirno galle mawni ko goto biteɗo Germain o nanga ko sanga 15 heures nden kanko M Diallo noon o naggama o yeddani haydara kay dendagal ko tuma ko o waɗi ko kala o yeddani kala o holliri noon wonde tigui ko cheyɗade heɓatamo kay so wona cheyɗade o so heeɓima noon wiyata tan ko ma waɗa gueɗe baɗe noon kono wona e yidde makko wona e teyde makko ɗum noon e oɗo saaha joni mona soka e mbadi garde à vue leskoji ne jokki e makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Diouf ko chauffeur o nawama tigui yesso parquet mo Dakar tawi tigui ko policier goto ko policier ji tawi ko policier ɓe commissariat d' arrondissement Parcelles Assainies ko kañumen nawimo toon ko hanki noon o nanguira noon ko yinnode kay bunje policier goto wadde jiɗɗode corruption policier goto tawi ko policier de circulation darinoɗo e laabi kay caggal nde dartinno oto makko kay mo hinde citonel C4 immatricule makko ko AA 660D MB caggal kay nde policier o biteɗo Babacar Sagna dartinimo kay holliri tigui wonde oto makko pare-brise muɗum waɗi kelande kenen woni fisiraji namdimo tigui holliri ɗum ko infraction caggal ɗum noon kanko M Diouf o noon chauffeur o yaltini kayitol ngol 1000 francs woni 100 francs CFA o yiiɗi bunje policier o noon sali nangude haaliss o ha woni caggal ɗum noon ko ɗon o naati e Malikinnas kanko chauffeur o heddi omo duka omo ƴetto omo yaadino juuɗe e koyɗe kala
kala ko ɗum o wiya teɓa yeeso procureur on o tigui o ɓeninama yeeso procureur de la république près du tribunal de Dakar omona kay hetti ko jogori kay fawede e dow makko o nanguira noon koko fati e mbuñani e bonirde agent de policier gonɗo e service bonirde ɗum nedi ha joni ko leydi Mali leydi Sénégal keddoɗen ƴen ha toon to wuuro teddugo Madina Gounass jabɓuɗen Ama Samba Lo ko fati e batu joɗi nongu toon to Madina Gounass Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima kadi mi jurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba kabruji men ɗo e wuuro Tittongo Madina Gounass ñalawma alarba hanki o nogas jeyi lewru mars taw ñaƴen nogas jeegom yuɓɓinama batu mawɗo ɗon ɗo juma to legal sifaw e nder wuuro Tittongo Madina Gounass dendagal worɓe wuuro ngo kala bandiraɓe kala noddama ɗon ɗo juma ka e gardugol ceerno Ibou Mar ceerno e yemlor ceerno gam heblanade daka ujunaje ɗiɗi e nogas jeegom baɗowo 17 avril garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓi bandiraɓe no nottirima gal no feewi tagal nde takosano juula e gardugol ceerno Ibou Mar ceerno Ibou wawi haalande yimɓe holko woni sababu oto ko andinde yimɓe ko heblanade daka o eɗen gandi daka o dennagal ko arta e service aji ɗi kala ɗi keewi wadde kadi kamɓe kala noon ko dental jogui ñamdu mabɓe e yardu mabɓe ko ɗum saabi dennagal wawi wadde e juuɗe men no moƴƴi e rendinama no feewi kono kadi hunama kadi no feewi guila e aynaɓe konim hoye beyi baali nayyi foof machallah hunama no feewi gawre guerte kono kadi kaali heedane caggal bannaɓe dedini han moƴƴi bandiraɓe kala beltima no feewi nde wonno ɗum ko yamirore no feewi kono kadi so Allahu lamɗo jaaɓi asette garaɗo ko bandiraɓe rewɓe kadi ene nodda toon to juma légal charab noon ɓenne kadi mbawa rendinde ko Allah haaji foodi ko gam heblanade daka garowo so Allahu lamɗo jaaɓi fof kadi kawa daña hen wallitorte koye ñamɗo yarde service aji garoji nder daka o nde wonno daka ko balɗe sappo dumoto kamɓe kadi ko hen ɓe goni ila gendarmerie police ASP eaux et forêts dendagal docteur ɓe kadi dendagal ko way noon kamɓe kala ko temedde garata wadde noon ko dendagal jogui alhaali mabɓe kala guilande daka jooɗi ha daka sako wadde noon bandiraɓe nottima moƴƴi kono kadi kuli weltaram no feewi nde wonno rawane ɗum waɗama yiyama fayida mum yiyama ɓuural mum hikkane kadi machallah waɗama no feewi nde wonno kala baɗɗo inde mum tangguere kala baɗɗo induma haalira kadi wonde waɗi ala ko waɗira so wona yettirde ɗum Allah beele so haalama kaari waɗi kadia o beele goɗɗo kadi hiira kañum kadi wawa wadde nde wonno haalite tan ko ha yettiri Allah wona hay hunde en ƴetti bandiraɓe kadi e kuuɓal ko musiba Ama Samba Lo Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma Ghali Abouba. Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi kabruji men e ɗemgal Pular seno mima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen e mbaadi yidde ɓeydude nden ka e kisal yidde ɓeydude sécurité nder leydi Mali kala laamu leydi Mali waɗi en service kay ɓe yaltini numéro uji kessi tawi ko numéro uji vert kessi pula tawi kadi ko numéro uji daɓɓi beebɗi huñade ɗina numéro uji noon ko chiffre uji tati tan tawete e mum woni kala numéro ko 3 chiffre koye nder jonde jagoɗe noon sakkiti noon e joɗade ko nder nden kay ministre de la sécurité et de la protection civile mo leydi Mali holliri tigui wonde numéro uji ɗi oɗo saaha joni goni tigui en service kala noon nodduɗo kala kay nodduɗo e ɗiɗon numéro uji ko ɗon e ɗon tigui waɗete tigui identifié ande hol numéro nodduɗo ko ɗon kadi andete jomum waɗe tigui ande hol nokku woni holto heeri woni ko wiyete géolocalisé so tawi ina moti intervention ko ɗon e ɗon laamu ngu wawata huttitade hen hano hannirta ni kala fannu noon ɓe teskima noon kala fannu dadiɓe kay keeɓi numéro men tawi kadi ko tonggode numéro dabbo mo tongo chiffre ji tati woni tonggode tati tawete hen so tawi ko numéro vert police nationale kamɓe numéro mabɓe ko 101 so tawi ko gendarmerie nationale kamɓe numéro mabɓe ko 111 so tawi ko jiɗɗo noddude koninkoɓe faabu woni tigui protection civile e sapeur pompier en ɓen ko 122 so tawi ko noddoɓe ɓen wiyeteɓe l'APC woni tigui dariɓe ko ha fate haɓade waɗoɓe tigui
trafic armes ɓen ko 133 centres de coordination et de gestion de crise ɓen ko 144 so tawi noon ko catala witeɓe OCS woni office central de stupéfiant haɓatoɓe ko fate drogue ɓen ko 135 mbatta so tawi ko garde national ɓen ko 145 ɗiɗo numéro ji noon kala ɗiɗo numéro ji kala koɗi gratuite hay sinno téléphone ma ala crédit walla hay saɗa jogui crédit sa noddi hen crédit ma ñametake so tawi kadi hay sa ala crédit sa noddi e ɗina numéro ji aɗa wawi hebde hano hannirta ni kala noddowo noon yato kay ene jogui haaju tiddoto kadi ko jogui ko yewtantaɓe wona kay noddude tan pour fijide ɗum noon saabu kay kala noddude eɓe gandi numéro mum kadi eɓe gandi to heedi ɗum noon ko yidde wallidde population kay ha wawa yidde laamu ngu kay oɗo saaha joni ko yidde ɓeydade ɓattade kay yidde laamu ngu kay e oɗo saaha joni ko yitte tigui ɓattade kala ko yidde laamu ngu oɗo saaha joni ko yidde ɓeydude ɓattade population o hano hannirta ni ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen jena toon to Sikasso église catholique mo leydi Mali ɓe keeɓi tigui nomination kesso paydiɗo no fewi wonande kamɓe diine Isayankoɓe biteɗo Papa Léon père Papa Léon mawɗo diine o tigui mawɗo diine peut-être Papa Léon mawɗo diine Isayankoɓe windere o suuɓima biyeteɗo Noël Bernard Coulibaly o nomimo évêque waɗama évêque de Dios mo Sikasso ɗum noon ko martaba mawɗo no fewi wonande ɓen diine Isayankoɓe koto leydi Guinée Conakry paɗen DNARP woni direction nationale de l'administration pénitentiaire et de la réinsertion ko halfinaɓe ko fati hen nden kay kasoji leydi Guinée ɓe kolliri subaka ɓe kolliri kay sankare biyeteɗo ɗo Aboubacara Diakité ɓurnoɗo lollide Toumba Diakité ko ancien officier noon tumanoɗo kay juuɗe mum moddude e wargoji bannoɗi e nder stade mo Conakry gila 2009 ko ñawaɗo noon omo taƴanno duuɓi sappo e kaso ɗum ko gila 2024 kanko Toumba Diakité noon ko kanko wonno aide camp Dadis Camara ñande on saaha kay ko alarba hanki 25 lewru mars sanga 4h35 minutes ko ndena o hooti e jooɓi ko koto so mima to leydi Guinée koto leydi Benin paaɗene ɓoyata sumgoji tawi ko suɓade hoorejo leydi Benin sumgoji ɗi noon ene ɓatto tan landa lunde kay ɓurno kay hewde doole wonde anda opposition ene ɓeydo tigui wiyeteɓe les démocrate ene ɓeydo tigui jiiɓade ɓeɗon sarandirde e koye mabɓe hewɓe noon tawi ko jaggue mawɓe jaltin e nder landa ka heddiɓe ɓene seeɗa heddiɓe ɓene nana cippiri kay ne podidira ko fati gardigu landa ka kila kay yayi boni holir tigui wonde natti wawde yidde watti wawde ardade landa ka saabu cellal ko cellal mum rokkani gila nden noon hewɓe kadi teskama taw ko mawɓe jaggue mawɗe ɗe landa hen pullima tigui sortade walla haalde ha yimɓe nana wiide kay wonde kañumen de gonanta ko landa laamu ka ko ɓen ɓe gotanta candidat landa laamu ka biteɗo Romiyada Wardani joni ko biteɗo Chabi yayi ko ɓi yayi boni ko kanko e hoore makko holir tigui wonde o felliti kanko ne nanggande junggo oɗon biteɗo tigui Romiyada Wardani candidat laamu ka o holliri ko ono nangganta ko noon kadi biteɗo Guy Mitofpe kañum e hoore mum ko lundiyanke mawɗo no fewi kañum e hoore mum holliri wonde kay kañumne e sumgoji ɗi o wonanta tigui ko candidat landa laamu ka habruji men demgal Pulaar takkusan juulama ha toon to lycée ba gorgol kon takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa Kilinkare ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓiri koto leydi Ukraine puɗorɗen to leydi Ukraine Volodymyr Zelensky ko hoorejo leydi Ukraine omo tawi tigui toon to Riyad lamorgo leydi Arabie Saoudite ndeimo to noon ko sifodiride e royaume d'Arabie Saoudite accord kay ko fati en nden kay kisala weeyo woni accord sur la protection du ciel koto leydi Israël paaɗen armée leydi Israël ɓe kolliri alkamisa hande o wonde kay ko guerre fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe mbaɗi ken wona temedde jeeɗiɗi yimɓe tawi ko jeeyaɓe e Hezbollah ko noon kadi ɓe kolliri wonde ɓe mbaɗi ñalawma hande o chef de la marine de gardien de la révolution iranien biteɗo Ali Reza Tangsiri ha joni habruji men demgal Pulaar koto dow
dowlaji denduɗe Amérique paɗen alarba hanki o laaɗe diwoje ɗe dowlaji denduɗe Amérique mbaɗi bombardement e nder nokku to wiyete Caraïbe bateau tawi ko bateau trafiquant drogue en ɓe mbari hen yimɓe nayo tawi ko trafiquant drogue en molanteɓe Allah kanko Donald Trump noon horeje dowlaji kanko Donald Trump horeje dowlaji denduɗe Amérique omo tigga tigui jillu makko to Pékin lamorgo leydi Chine ɗum ko ñande 14 e ñande 15 lewru mars 2026 ko galle danejo noon ɓayini kabaru o alarba hanki o jillu ngu noon tijjino tigui koye mayirɗe lewru mars gonɗen ɗum e daraɗo lewru avril kono dirtinama nawtama tigui ha nder lewru mai woni 14 e 15 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e 26 uddirtena kabaruji men ko toon to Waalo fen ɗo woni to leydi France noon waɗi tigui waɗani Lionel Jospin gonnoɗo ancien ministre mabɓe gonnoɗo hoore jagorɗo jaltuɗo aduna kayiɓe jaltuɗo aduna guila alet 26 lewru mars gonɗe ɗo yaltede ɗum duuɓi capanɗe jeetati ɓe mbaɗinimo noon hommage pattam lemijo woni tigui hommage national ɓe mbawi tigui waɗa ndema ɗum noon waɗa tigui cérémonie o waɗa koto wiyete les invalides ardino cérémonie o noon ardi cérémonie o ko Emmanuel Macron hoorejo leydi France ine tawtora ɗum kadi hoorejo jagorɗe leydi France biteɗo Sébastien Lecornu wondude yimɓe gouvernement hewɓe no fewi wondude ardiɓe chambre uji ɗi tawte toon to leydi France e ardiɓe commission groupe aji parlementaire e yimɓe gauche hewɓe tigui mbawi tawtorede oɗon cérémonie ko kikiɗe hande o noon o wira toon to nokku to Guénale biteɗo Guénale Montparnasse ko toon tigui woni to wirat e tawtora cérémonie o kadi François Hollande ancien hoorejo leydi France gonnoɗo men noon wonde hoorejo leydi France tawi kadi ko neɗɗo battinoɗo Lionel Jospin musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo to kaɓirɗe ha mbawde yiiden to banggue neta ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.